jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pini TV en gatti katande jomum Allah subakando ngam bettunan ɗon ko sifa e kelle katane jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Alkamisa capantati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kelle katane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde L'As quotidien honno baɗiri gaddi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye ɗen ɗon nangle bannode ñalawma hanki o mo ganduɗa kam woni Maimouna Ndour Faye wondude e Babacar Fall kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kam woni jayde L'As quotidien ɓe garti hen ɓe mbitande ko la presse sous pression woni kay ko saaha joni ɓe ganduɗa kamen goni jayndiyankoɓe oɗo saaha ina goni e pression ɗum woni ko jayde e ganduɗa kam woni jayde L'As quotidien waɗi e gartiri natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e mo ganduɗa kam woni Barthélémy Dias mo ganduɗa kay waɗino kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe musidɓe men jayndiyankoɓe garti hen ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kam woni jayde L'As quotidien jayde guindirde Le Soleil kañum arti koye on ɗon mo ganduɗa kañum woni réforme secteur primaire ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum kay holli lawol wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni golledi muɗum ɗum ina tawe e nder jayde guindirede e jayde Le Soleil hono no waɗiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe e jayde guindirede Le Soleil ɓe gartine kadi e ko yowiti e alhaali ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay ina tawe e yoga e boli e nder lamorko ngo Dakar e nden ɗon haɗɗinde ganduɗa kay kañum woni préfet walla mbiyen gouverneur mo Dakar ƴetti ɗum ina tawe e nder jayde guindirede jayde Le Soleil e jayde quotidien Le Quotidien kañum arti ko e ɗen ɗon nangde ganduɗa kay teskanoɓe ñalawma hanki o jokkugol o mo ganduɗa kañum woni Maimouna Ndour Faye jayndiyanke o kam e Babacar Fall jayndiyanke o kañumne musidɓe men jayndiyankoɓe garti e ɗin ɗon alhaaliji ko wona ɗum ko ɓe garti e kuppugol signal wonande kay e ɗen ɗon kalirɗe ɗiɗi woni TFM kam e 7TV hono wi mitande ko TFM kam e 7TV kañumen kay kuppa e TNT o hono wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede e jayde quotidien Le Quotidien ɗo ɓe mbaɗi ɗon natal omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne wondude e Babacar Fall kam e omo ganduɗa kam woni Maimouna Ndour Faye hono no jayde nde waɗiri e gartidi natal muɗum jayde L'Observateur ko hen arti ɓe kolliti wonande kay caggal on ɗon entretien mo ganduɗa kay waɗi hakkude Babacar Fall kam e omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ko ɗum ɗon noon jeeno sababu omo ganduɗa kañum woni Babacar Fall nanguede nawede toon to commissariat e caggal muɗum ɓe kolliti wonde kay on kanko biyeteɗo Babacar Fall o ɗaccetama ɗum ko caggal nde o hetta toon to police ɓe kolliti ɗum wonde kay omo ganduɗa kam woni Maimouna Ndour Faye kañum nana hetti e juuɗe loskoɓe ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde L'Observateur kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti noon e konngudi Babacar Fall biɗo ala hen nimsa e ko yowiti e ngal ɗon gollal ngal ganduɗa kay waɗi ɗum e ñalawma hanki o ɗum ina tawe e jayde L'Observateur jayde Walf Quotidien kañum arti ko e ɗen ɗon nangle ganduɗa kay ɓe mbi ko nangugol jayndiyankoɓe kam e kuppugol signal télévision ɓe mbitande ko alarba ɓalejo kurum wonande kay mo ganduɗa kañum woni e jayde leydi Sénégal hono ɓe mbaɗiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ɓen suɗɓe konnguli ko yowiti on ɗon fan ɗum kala ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kam woni e jayde Walf Quotidien ɗo ɓe ɓajini e natal Babacar Fall Maimouna Ndour Faye kam e on ɗon jayndiyanke mo ganduɗa kay ko kam woni biyeteɗo Madiambal Diagne tawateɗo toon to caggal leydi hono no jayde nde waɗiri e gartide natal muɗum ɓe gartine kadi e Barthélémy Dias mo ganduɗa kay waɗino kuccam hakkude muɗum e jayndiyankoɓe ɗum foof ina tawe e nder jayde wiyetede jayde Walf Quotidien e jayde Les Échos arti ko e ñalawma hanki o ɓe mbitande ko journée noire wonande kay ɗum ko wiyete ko pour la liberté de la démocratie ɓe mbitande ko ñalawma ɓalejo kurum wonande kay wellitare kam e démocratie hono no waɗiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ko ɓe ko dadiɓe ɓe goni ko jeehi toon to 7TV e to RFM hono no waɗiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbaɗi toon nate ɗen ɗon arrestation ngaji ɗiɗi ganduɗa kay nanggama ɗum ɓen ɗon jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañumen goni waɗannoɓe golle mumen ko adi ɗaccitgol omo ganduɗa kañum woni Babacar Fall ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Les Échos jayde La Tribune
kañum arti ko yuwiti e alhaali ɗum ko ganduɗa kañum woni ko yuwiti alhaali international du Sénégal. ɓe kolliti non wonde kay den ɗon caɗe ɗe ganduɗa kay ne teska ɗo saaha joni ɗo e nder leydi ndi. ɓe kolliti kam musidɓe jani ko ɓe garti ɓe mbi ko Sonko kañum kay oɗo saaha joni ene jogui kulhuli ɗum koko yuwiti e den ɗon poɗoje ɗe ganduɗa kay fottinino ɗum ɓeskuleji ɗum koko yuwiti e gustugol ɗum koko yuwiti e ndelam kuɓamdam hani e kuɓamdam ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde turbine la turbine. kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon ɗen ɗon nangle ɗe ganduɗa kay teskanoma e ñalawma hanki o wonande Babacar Fall kam e Maymouna Ndour Faye ɓe mbitande ene wayno démocratie leydi Sénégal woni ko danger ko ɗum woni koɓe mbaɗi kam musidɓe janiyankoɓe. ɓe garti e Barthélémy Dias mo ganduɗa kay waɗi kuccam hakkude muɗum e janiyankoɓe. ko noonne kadi musidɓe janiyankoɓe garti e goɗɗo mo ganduɗa kay ko poɗɗo notiyade ñalawma hande o on woni jaydenke o Ahmed Ndoye. ɗum kadi ine tawe e nder jayde ganduɗa kay kam woni jayde la turbine hono no ɓe mbaɗiri kam musidɓe janiyankoɓe. jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kañum arti ko yuwiti e mondial 2026 ɓe mbitande ko barrage uji ɗi fuɗɗo toon to leydi e Maroc hono no waɗiri kamɓe musidɓe janiyankoɓe. ɗum koko yuwiti e zone Afrique. ɓe gartine kadi équipe gonɗiji mo leydi Sénégal taw koto banggue rewɓe to ɓe mbitande ko Sénégal jeyama e ɓen sappo e ɗiɗo ɓe ganduɗa kay mbaɗi qualifié ɗum koko yuwiti on ɗon coupe d'Afrique taw koto banggue e rewɓe to jayde record quotidien kañum arti ko yuwiti ganduɗa kañum woni toon to dewlaji Angleterre on ɗon League Cup. ɓe kolliti wonande kay Ismaïla Sarr ko kam goto to fomni ɓe ganduɗa kañum goni Liverpool rondi ɗum o fomni ɗum e leydi hono no wiiri ɓe mbi ko Ismaïla Sarr kañum kay woni bête noire wonande ɓe ganduɗa kañum goni e Liverpool. ɗum ina tawe e jayde nde ko andu ko kam musidɓe janiyankoɓe. ɓe garti e Bayern Munich hakkude muɗum ɓe ganduɗa kam woni Nicolas Jackson kam musidɓe janiyankoɓe. ɓe garti caggal nde Bayern holliti kañum anniyaki nangude o mo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson. ɓe kolliti non wonde kay on ɗon pression ene wayno ko ɗum so latima kay wonata tan ko gartam wonande kay on ɗon club biyeteɗo Chelsea. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinade ko sifa e kelle gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko janggo aljuma soko guenaji ɗo e nden min mbiyon jokken ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.